eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade en garti kadi e windande men hande windande nogas e jeego ɓiire hande janggaten ko jaa holno masirte bisimillah natiren alluwal joni kam kadi jangde mo saɗani bisimillah jehen ɗo woni jaa gasi ɗo woni anj anj ɗo woni ji ay ɗo woni inj gasi ay ɗo woni je ay ɗo woni enj ay ɗo woni jo ayde ay ɗo woni onj ay ɗo woni nju ayde ay ɗo woni unju gasi gawe momten jangen momten ɗum ɗo ha laaɓa allowal ngal wawa laabde cer joni bindi ɗi no laaɓirta ni jangen ko laaɓi ko bisimillah ay ɗo woni jaa ay ɗo ko ji ay ɗo ko je ay ɗo ko jo ay ɗo ko nju gasi ngaren ɗo anj ay ɗo inj ay ɗo enj ay ɗo onjo ay ɗo ko unju gasi ay ɗo ko atan lombiɗo wadda ko jaa ji ɗo timmi ay ɗo itan lombaɗo wadde mbiyeten ko ji ay ɗo inj ay ɗo ko etan lombaɗo wadde mbiyeten ko je ɗo ko enj ay ɗo ko o tan lombaɗo mbiyata ko njo ay ɗo ko onjo kasi ay ɗo ɓuutan lombaɗo no mbiyata nju ay ɗo unju kasi jangen ɓaɗen jaa ji nju ay ɗo anj ɗo ko ji ɗo henne ko enj
enjo ayiɗo ko onjo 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 ayiɗo ko unju unju alhamdulillah rabbil alamin ngaren ɗo windande ekko hijjo Pulaar wattore 26 numéro mo mbatton ballal moɗon nani onon janngoɓe kaldete wonɓe Facebook wonɓe YouTube kala dental ngal gonɗa aɗa janga hen alarma ɗo mbatta alarma ɗo woni kondal ma mbaɗa ɗo lomba ɗo balla jangde e janguinoɓe balla jangde e janguinoɓe tan wonata on jarama jokke golle e beltima nafata golle jahoje ɗe wattan numéro o nani 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o gara kala indema yettode ma waɗi hen naggam ande a jinggi a walli ande a walli a jinggi ciftora a wallama a jingganama gacci ko haajuji amen wonon jewna haajuji moɗon wonon keɓakal moɗon mbaɗone posuji moɗon jangon jangde moɗon mbawon ko garton mbiyon on jarama jokke e golle min beltima nannaki famnaki ko golle jawdi woni ɗo courant wifi connexion kaɓorde jahoje ɗe foof so boni koma sotte ɗum noon so tawi ala ɗo naɓaten nafata noon ko nanon ko haalete ko jaɓon ɗum mbaɗon ɗum gueɗe fuɗɗi haalede ha joni min jaa dillon ɗon dillane dille oɗon dillane dille oɗon balle yo Allah hokke nande famde ko haalete ko tawɗa ɗon ciftene wona on kalane so welti tan mbaɗon ko wiyete ko mbaɗon hen nafoore ndaw ene fo ndendina wona goto jeeyi yo Allah hokke nande famde ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañiɗon janggoen ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o hollo no walla on ha jiyon lawol walla on ñañani jiyani ballo on mbaɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li yesso WhatsApp o jiyama caggere ma walla an kesso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala ko jiɗɗo tan wiya ara haalne sarɗeji ɗi naata janga ko jangde addumaga wona yewtere ko jangde tan gara janga mbawa naftoroɗa yo Allah wallu en nande e famde wassalam